non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe aya o habtude Pindi TV ko salminde mona e juurade mon kala saaha to gonɗon ene gonir ɗon kono ko salminde kala jeeɓowo Pindi TV e kala mbaɗowo commentaire e kala mbaɗɗo abonné e nder Pindi TV a salminama a juurama a weltanama kono en calmini galleji hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni e ɗo ɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama Touba Tivaouane Ndiassane Layen eyyi kala to kilifa diine wawi wonde e nder duunde Baba Adama nde a salminama a juurama kono en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kodɗo Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro Nangue e hoole en calmini ceerno Bachirou Tall kono en calmini ceerno Ahmed Tidiane Ba khalife général tontu Madina Gounass en calminimo ceerno Aliou Thiam tontu Wuro Sogi ceerno Samassa Mouraddi kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta ha ɓundu kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama kono en calmini hilfaɓe dawoɓe ɗo e galle Pindi TV kamɓe fof ɓe calminama en calmini caméraman uji men kono mi salmini ceerno Mouri Aydara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ceerno Soyne yiiɗe yette e jaɓɓe e hoto yewne on gowi ɗum tigui émission moon gandal ceerno Mouri Aydara alti ɗo e émission moon Pindi TV haɗa mi waɗa haydara mi totta ceernam o rande on jewninomo mi kewmi wiide ni ceerno Buzz ceerno actualité omon ɗo jooɗi e plateau he ceerno assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Kalil a salminama juurama a weltanama ha woni gonga mi salmini kala daaro Pindi TV debbo gorko mawɗo cuhlel ceerno Mouri Aydara e almudo makko Kalil Ndiaye min garte dow mon eyyi ceerno hande aɗa ɓuuɓi ko woni ala haydara Kalil haydara ɓe golle kam ƴettuɗo gardam mi ƴettu garda ka waɗɗo kalme eyyi mi waɗa kalme aɗa neɗɗo wonto tolnoɗɗa eyyi amuma keewi hande a waɗat kalme a waɗat kalme eyyi nan ɗo ceerno yimɓe hewɓe hande mbayre yebde émission eɗen jafno hen no fewi wona ko ɓurani men kono ceerno en goɗɗoyta te en calminani sponsor men ceerno Amadou Louty Ba en garti kadi eyyi en gartat kanko woni sponsor émission gandal ceerno Mouri ceerno Amadou Louty Ba gonɗo to Nande en calminimo no fewi en calmini en ceerno Cheikh Louty e Babou Louty kamɓe fof ɓe calminama dandanaɓe kamɓe fof ɓe calminama kono ceerno Amadou Louty Ba kala jiɗɗo toɓɓanede walla kala jiɗɗo safrade ko fate banggue gorako walla kala jiɗɗo ƴewanede ko fate banggue gurdam ma walla kala jiɗɗo lootede ko heewi dal sa noddimo numéro makko noon ɗon mboɗa andi ma Ali Fall yawtin ɗum less numéro makko noon ɗon doga kono kala ko jiɗɗa tan ƴewanede aɗa wawi noddude te alhamdoulillahi rabbil alamin ñanden nde kalɗen ɗo haala makko heewɓe nodditi amen mbi nde ceerno Amadou nomin noddimo o ƴewni amen o yi amen no fewi wadde ɗum ko yettude hen Allah ceerno Mouri Aydara ala Kalil hay enen en ngala intérêt adduɗo neɗɗo eɗen kaala e makko gonga mo anda haydara a soyɗi men million ngaji en jaɓani wallahi gandum noon kala ko wawi men tottude en gadda ɗum ɗo wallahi koye enen adori noon wallahi wona ceerno Amadou min mi hulani haalde e makko gonga mi hertani haalde e makko ndam mbaɗanni mo mbaɗanmi garanti o omo timmi garanti woni bonake mbasa jokkodirɗo e makko way kala jokkodirɗo e makko a yiiɗa ñamde kalis makko ma wiya yi o yi te enen mbaɗi porté garanti te kala neɗɗo nodduɗomo wimo ɗum jinmi mbaɗna kam ceerno Amadou Louty so wawa o wiyata tan mi wawa o wawa so wannima a yiyani walla o wima mbaɗa wawi te o wawa honnomo min aranamma kam brigade recherche ɗon ɗo te eɗen ñaago kala jiɗɗo hay sa noddimo ƴettu koyɗe ma jaaha ha danda nanɗo woɗɗani sa yewti Louga tan haɗa yetta Louga wom hedde Kébémer danda ɗon hunde sa ari danda tan ma andu gandal nan ɗo gandal nan ɗon eyyi Kalil bammum ceerno Amadou Louty Ba aɗani ɗon kala mo jibini so wiyama no jogui gandal ko goo jawnaki ya danda ala to pawta koyngal ma mbiya Louty te andaka eɗen calmina Cheikh Louty ke ceerno Cheikh wallahi ceerno Cheikh yimɓe noon saaha haalat won boyni ganduɗa elle Kalil no kewi sabotage a faami min ɗino boyni guinnin boy vaurien aɗan boy vaurien o haydara safani ɓen ko boy vaurien ɓen mi haaldani mabɓe min joguiɓe caɗele ɓe kaldu joguiɓe caɗele ɓe joguiɓe probléme ɓe min ɓen kaldu te kanko alhamdoulillahi rabbil alamin o yiiɗa yaltude e télé o yiiɗa haydara par ce que o dañono o dañi ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin wadde nanɗo dal sponsor men ceerno Amadou Louty Ba sponsor gandal ceerno Mouri noddemo o toɓɓanoma wonko Allah rokkima kono ceerno sen jalti toon mboɗo yinno garen spécialement e Dakar mo ganduɗa sakima en jeehino Dakar en jeehi Madina Gounass en jii ko woni toon ko en mbawa haalde foof kono juɓɓen hen seeɗa en calmini ceerno men ceerno Sérif Mouhtar Ba ibnu ceerno Ahmad Tidiane Ba en calminima kono ceerno Ɓeybou Ba en calminima sohna Koubra wiyama ko waɗa ko yo Allah fewnu Fass Gounass naaɓe foof calminama ceerno ko mbiyata e Dakar eyyi Kalil alhamdoulillahi rabbil alamin Allah nawi men e dow jaam en garte dow jaam
Dakar kam min kam ko wiyeteno ko Dakar mi wiyan gila jippimi e wuro Dakar ngo gila oto naate Dakar mbaɗmi sentir mi naati Dakar nga ko wuro diine ko goñiɗa ko sa naati Dakar forto hay sa oñima wayno lekki ɓowɗi hay sa oñima ha wayno lekki ɓowɗi ñanenaɗa Dakar forto ni hawni no hawni ɗum ko Allah waɗi ɗum toon ndax min no mbami ni mi natta mbaɗmi correct tawre hay laafa ka connaɗo hay laafa kam connaɗo hande tawi won mbiɗo ka an ka holɗum mbami min kam ɗi ceer tidiane mboɗo ɓorni laafa i sa welama ay kali ɓe beltanama Madina Gounass Dakar na ɓe beltanama en calmini ceerno men Sérif Matar Ba wallahi ndeysan neɗɗo mention spécial ceerno Ibnu en ɓesgu ceerno Tidiane fof ɓe calminama Sérif Aydara to Ciloñ Sérif Aydara Ciloñ o salminama kanko kadi wela oto wela programme kanko yewtere ni tan ndeysan Sérif kanko e nanggur ɗum rond-point tan neɗɗo moƴƴo Madina Gounass Dakar nargol men toon en mimsitani wallahi machallah manda an ala min ɓuranmo min noon mi yeehi Dakar ji ɗiɗi an Dakar goto jaada man hettoma kaali no keptortoɗa Dakar o garo ñawde ma watte ma ñaw so Allah jaɓite kam jaho anen mi ñawi mi yahat ngam mi ɓooyi ɗum nande mi ɓooyi nande Dakar sa yeehi law gotol hitan ko yaha ɗum ko gon min de min ceerumude Aydara mandami Maya ka hitande fof kam so Allah lamɗo jaaɓi mbaɗa fiɗi anniya fawde koyngal machallah kono hannde kala ko mbaɗɗen émission en dokki ɗum leegal sifa o galle jaategue men Mamadou Diallo en ceerno Alsane en e joom suudu mabɓe galle on ɗon kam ceerno leegal sifa o machallah leegal sifa o leegal ceerno Mody mi nana leegal sifa o leegal ceerno Mody ko fawti hen ceerno Mody o a tinani fotinan min mi jippine wuuro wiye ceerno Mody wuuro ngo sifa o wiyete way ceerno Mody o ɗakkama hen leegal sifa o leegal ceerno Mody Mamadou ɗum ko annani ɗum ceerno kalɗen gonga min ma gondi Madina ha gues leegal sifa o tan wiyete ndeke neɗɗo aɗa yaade hasid min kaali ko guinnatami ko Madina Gounass min nirami toon guese gogolera go guese o ɓamtaki guese ceerno Mody en jii ha en jii mi yeddani ayi leegal sifa o so wattama leegal ceerno Mody no yeddini ala ɗum kam no yeddini tawde mi nanani mi yiyani eyyi haala ma caggal ka hasid en calmini Mamadou joom 1 gala mi donimomo noon yo Allah rokkumo 2e gala maɗa mo ko tikkani sa renaki noon mi jogorani jippade o ndongal ala mo wuuri kadi mo wuuri ñogorimi ko takkade wallahi ko yimɓe moƴƴi ko tadi machallah yimɓe tedduɗo wallahi aɗa andi min ɓuuri kam welde Gounass erreur noon mbanmi guila mbaɗa mi nawrani super ak pour ko ɓeydata ñamde ko dak ko ɓeydata ñamde ko dakkali a ñamata ha reedu ma heeɓe pourcement goho machallah en calmini Sérif Matar ceerno men en calmini rewɓe makko machallah rewɓe moƴƴuɓe eɓe toppiti men kala to gonɗen Sérif yekkitat téléphone makko nodda téléphone ala Sérif kam en goppidimo e Allah en calmini kadi garannoɗo tan heure kaccitare o galle jaatigui men o wanda heure kessitare tan arata wallahi ara noon addoro musidel mum rendu reve makko ha kaccari nanɗora en calminiɓe kamɓe foof wonno tan ko seeɗa entre parenthèse par ce que en mbawa wasde haalde e Madina Gounass par ce que ko yimɓe horsinɓe Pindi TV ala ko yeɓete toon ko wona Pindi TV wadde eɓen calminaɓe eɗen mbiya kadi yoɓe duwono Pindi TV no ɓamtorto yoɓe duwono Daouda Moussa Dia no yarata yeeso so Allahu lamɗo waɗa jaaɓi ceerno question mo iɗantomami namnade woni ko fate banggue juulo a yiyat hande manam saaha kewɗo gonoɗo yimɓe hewɓe gonoɗo heure julde yona hay goto ummata ko juulde tawi yimɓe fof ko wiye ko julɓe walla jiiya stade yimɓe jooɗo ne jeeɓa massa ha futuro e takkusan tawɓe ɗon tawɓe juulata walla jiiya sa yeehi jamaji heure futuro yimɓe ne juula sappeji tati tawɗa toon sa yalti beddo o yimɓe goto fof nan yiya haaju mum elle manam juulungu joni manam anda dal sa faami ko ni ɓe ñaggirani haydara ta serdi kefeere o e juulɗo tan ko juulungu ko tawi joni yimɓe koymini affaire juulde kaali ayi neɗɗo kam sa juulata ka kefeere ndax ɗum woni carte d'identité islam juul surtout noon zone uji somi zone uji woni ndewon koy e goron ko ameno maɓe ala woto ara yam rewɓeɓe kam ala min cikkum kam ko ala juulowo tan ndewon ko entre 18 ans 25 ans no waɗi way heewani e sa tan ceeno won rewɓe ganda holno juulirte mbawat ganda sa jogui koppi koɗa haal ganda e dara min wonmo men mi nanna min on sa jogui koppi ma mbiyata wi bisimillah illa tête turtoɗa min sa fayi tirema wi arrahman la tête
aɗa noon kam no yurmini kaali hayno juulirte annda hayno juulirde annda te kaaliɗo sukana maaya te pour jeeya cukalel dewel tan yaha entre 18 ans ha 25 ans heure yon yaha saligino pour jeeya ɗum nayeɓe tan juulata weeɓani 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 hay kaaliɗo sukana maaya mawɗo no maaya goonga goonga ñande fof mi waajoma ɗum an e hoorema kaaliɗo min kam baajiɗo hannde tum wawde waajade pourtant addi ɗon juulo manda hannde ko addinma ɗum kaaliɗo ano juulata ay ceerno non ay non wat sesa tan ay affaire juulde ko vie privé o eyyi non wat sesa tan ay affaire juulu kam ko vie privé o mi waɗi concerné eyyi non gila ganduɗa ko vie privé ko tawede namno kam min aɗanta namni mi haala mais a fotani haalde vie privé om kam e plateau an namni kam non an namni kam kaɗum ay somi he namnimama affaire juulu haal généralement tan généralement an ɓuuri kam ɓallade koƴe tan ko exemple bangoɗo aɗan ɗo kaali non affaire juulu kam ko min waɗi concerné hakkude men Allah an kaaliɗo coftanɗa julde tan ko maay te mayɗo ko tawi coftanɗa ɗum juul ala sujjo ko darde tan an ñande tinama min leydi ko kaalid ka jan jalten ɗo meeɗa tawde bom kaalid lelɗa kippiɗa ka gajji tan ko woni probléme ma an juulete sukano maaya mawɗo no maaya te kaalid ceerno ala ɗo juulu ay anda juul no ɓeyde arsu eyyi ɗum kam mi nani ɗum juul no ɓeyde arsu e finde law te kaalid ɓuuri aɗani yewade Allah to holton fuɗɗi pota julde salat lelɗa ha 10 heures gumaɗa telliɗa mbiyaɗa kabbire ele Allah jottono fanno ha 10 heures manam salatu yona aɗaɗano aɗɗano goppa hamide 1 heure hamide 1 heure lotoɗa kesiɗoɗa calligoɗa mbaɗa rakkaji ma ɗiɗi mbaɗa rakkaji ma ɗiɗi te kaali sinno ko makki totnoma audience salatu tawanma ko damal pat te kejjari ko mbawɗa ɗanal so yoni a ummoto a ummoto pour ñama a ummoto kejjeɗa a haali goo a faami joni yimɓe dal nanguiri Allah tan musoir kilnex joni a haddata haala ka seeɗa non mi haala ay haala haddata yo haala elle Allah jottono faɗa juuluma ha arana o nawetaki waxtu yo juula e waxtu so waxtu yawti juula mum leltoɗa juula leltoɗa kaalit te arsukaji Allah fecce ɗum ko wendoka kaalit gonga sahade yo wuuro ngo no tiiɗi wasamo finde wasamo findata tan tinni wuuro ngo kaalit te ceeɗo est ce que wuuro ngo ni tiiɗi noɓe mbirata ni kaalit wuuro ngo tiiɗani aɗen ko tan mbi wuuro ngo tiiɗani ndaw an hande kaalit a lelto ha 10 heures 1 heure fina kafe ma jarta ko ittoɗa miñare wassanma e ƴeewa message uji ma a miijaki a yaltu kaali ɗum Allah tawtama to joɗɗa ɗo no tottuma e hay sa ala ligguey yaltu tan gal yaltu jiiloyɗa kaali aɗani jaaha pina men ɗo juula mbiya baba min nde woni mi ƴeewoya dawol o wima yo Allah waɗa hen barke kaali so heytano dañat a haali gon so heytano dañat a haali mboɗo salmina en ceerno woni ummotoɓe Fouta walla ummotoɓe Madina Gounass gara ɗo ne mbaɗa siras Allah a haali jamare waroɓe siras ɓe kamɓe fof mi salminiɓe e liggotoɓe ICG yewɓe paɗe ɓe e yewɓe paɗe fittoɓe mballitaji ɓe ceerno mboɗo salminaɓe kaali min saha mi wirtoto mbed jeeya e pitta beddaji wirtoɗa neɗɗo tan wima kaalit eyyi sa ƴeewi taw ko haalpula wallahi nde taw lamma won gonɗo ɗo Dakar sa winomo liggo o lellugue salon eyyi te min ko ɓuuri kam hen musde kon kaalit ay on liggotoon fittugol mben an caloɗa ɗum liggade kanko partage oji pimo o sooda attaya a famani manam min kaaliɗo biyeteɗo yomi waɗe siras mi salo eyyi mi jooɗo galle mbaɗo siras o so jippima kanko sodata warga e sukara ndefa jaron haali gonga de est ce que ƴeewi ɗum ɗon kaalid joom yagal ko joom wallahi ko gon kaalid aɗen ko ɓuuri bonde e aduna wuup woni wo wuup sa ceeyi kaalid neɗɗo kala kaɗa daña jawdi no woni jawdi laamdi wat go harmani wallahi harmani ɓuuri wujjude non non wadde yo jeune uji mbaɗa respecté juulu eyyi c'est mbaɗa important respecté juulu suka no maaya mawɗo no maaya surtout sukaɓe rewɓe ɓe ganda hay debbo ne wawi yaade jama juulede kaalid ay debbo Allah teddin ɗum ay debbo sa andino an to Allah fawma tan a waɗa respecté e rewɓe wonɓe France ɓe kaalen ɗum ceerno hewɓe ganda no juulirte mi wiyanima noon waɓe ɓe no waɗa exception kono won wonɓe toon hande waɓe no ɓe gañanmi haalde tan wonɓe toon tan hedde mantela joli en hande hayno juulirte ɓe ganda français tan ɓe mbawi haalde wona lawol eyyi ay kaalid neɗɗo kam so a woppi jeyma tawi he jeyja noon tawa toon jambour mo jooɗi te kala no mbawɗa waade hayso tawi ko ɓornotoɗa ko ne waɗi vulgaire hayso tawi ka julɗo ɗemgal ma walla ɗo yuuliɗo kono juul tan juul
par ce que Allah anni juulo jaɓeteɗo emo jaɓa saha aɗa juulo bon neɗɗo o remi sikka juulo makko jaɓe an mbiyono est ce que ma juuloma jaɓe wallahi juulta neɗɗo kam sa woni juul warguere juul te no weeli gona France walla Amérique gona e ɓe ganduɗa ɓe gona julde heure julde yona mbiya fan mi yaha mi juule ha ɓe mbanma respecté ɓe mbanma respecté ɓe mbatte respecté ay dakkaliɗo hannde sen gonɗe baar aɗa yara sangara min totte kam ndiyam a waɗa kam respecté ma waɗa respecté mami andu kadi ka seeɗa ala probléme kalliɗo ay min won détail ɗi ganduɗa mi salaki wonde hen seeɗa go a famani mi faami min won détail ɗi ganduɗa mi wona reedak go mi wona reedak min en jaadi ñande hen resto mo jaaɗano no wiyete redison ko mbima ƴewnam ɗan waɗi maafe guerte gila ɓe gaddi moni o ko mbima ƴewnam ɗan moni o no waɗi maafe guerte te ɗum ala redison ɗum gandum mbattuda ƴettu liɗɗi liɗɗi ƴettumi ɗum gandumi kaaliɗo wallahi wona kaaliɗo ƴetti pizza woko mi ƴetta tan ñaami pizza mi tuuta neɗɗo ko tuuta hom ñaam ɗum wona complexe ha tampina hoorema ɗum wona complexe ha lora hoorema min wona complexe de non non mi wona complexe ceerno men ceerno Mody Aidara sacré ceerno Mody so ari tan gandono ari ñande foof kadi eto yaltata par ce que ala ko woppi juulu kadi ko hen jeeya par ce que ken diniyen ko ceerno mi rokkuma 1 minute tan mbaɗa soufflé mi salmina hen ceerno men ceerno Chérif Mouhtar Ba toon to Madina Gounass kono mi salmina hen ceerno Amadou Louti Ba sponsor officiel gandal ceerno Mody Aidara numéro mo ko non ɗon Ali Fall ne yawtino ɗum less oɗon mbawi mo noddude jokkodirene makko kono ceerno mi salmina ceerno Oumar Ba ceerno Cukalel ceerno Toubako gorko mo hayre law hande kanko nawi kam ha 6.9 o wi kam oɗo wutte kaaliɗo ya ɓorno ɗum anen ceerno wuttema an sali ɓornade wuttema nane galle Aliou Guissé ɓoccitiɗo wutte mum nane galle wadde ceerno Oumar Ba ceerno Cukalel a jarama min jii ko mbaɗanɗa amen ko yo Allah ɓeydu ɓeydanma ha yaagi ko neɗɗo moƴƴo mi haalata hen ko neɗɗo moƴƴo nda kaaliɗo yaade Gounass aɗa andi Gounass Dakar wona ɗo e ɗo wallahi otoje to waɗi hen gasoil makko aller et retour yo waɗi ɗum hadda o yo waɗi ɗum hadda e nelaɗo moɗi ɗum hadda e jehen Madina Gounass Dakar aller et retour ɗum noon weeɓani en calmini Amadou Ba big weltare en calmini Amadou Ba big weltare aɗa andi won geste uji ganduɗa neɗɗo so waɗi haal won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tikkat wonɓe ganduɗa mbatta moƴƴere en mbaɗa moƴƴere machallah dakkali ƴetta oto mbaɗa hen gasoil plein jonna hen kaaliɗo ceerno mon mbiya ñehen Madina Gounass Dakar ɗum noon tan so ceerno Tidiane yooɓi so ceerno Tidiane donimo wallahi ko ɓamtare machallah hewɓe mbiya eɗen keewi calminade c'est par ce que eɗen heewi yimɓe moƴƴuɓe ceerno te oɗo émission ko émission mo ganduɗa ko jeeɓeteɗo ɗum noon aɗa andi hono mbiyon noon jiɗɗo salminede roni salmine ɗan ɗon ceerno Oumar Ba ceerno Cukalel kendu yow a salminama kono ceerno en calmini Mamadou Diallo jatigue men legal sifaw en calmini no fewi legal sifaw ceerno Mody legal sifaw o salminama no fewi en calmini nen lelɗo si nen lelɗo si toon to France mbaɗa andi omo leeli dow less omo yeeɓa mi salmini kadi seera mo gonɗo toon o ceerno nen lelɗo en calmini nen lelɗo kadi mi haalate makko mi ala mi haalate makko mi haalate makko aɗa andi kaali ay mo gandanɗa an fuɗ ɗum waɗande an e hoorema aɗa andi an fuɗ ɗum waɗande a ñaagaki a tinani a matani ha suudi complété nodduma aɗan ɗum ko yettirala te wallahi lazim min vocal uji makko mi heɗoto ɗum saabu vocal uji makko o waajoto omo fawma e lawol ko neɗɗo moƴƴo dimo aussi omon leydi France yo Allah rokkuma jaam amin yo Allah rokkuma cellal ɓandu no fewi no fewi no fewi no fewi ngam min geste mo waɗe o famɗani e yam min ceerumo e woto woy aɗa ɓorno émission o ceerno nden lelɗo seydi Sy a salminama a juurama a weltanama no fewi no fewi ceerno en calmini hen Salif Ndaw gorko mo Yacine Lakki donc kadi ma haala hen eyyi Salif Ndaw ko neɗɗo moƴƴo Salif e moƴƴi kamɓe fof ko moƴƴuɓe dal mboɗa andi ko jiɗɗa haalde ko no heewi kono en calmini Doro Congan Doro Congan ɗon kadi aɗa yiiɗi ɗon haalde kono min ñaguima tan jawten ha gonɗo eyyi Doro Congan gorko mo ndulumaji gonɗo toon to France kono en calmini hen Amadou Sow joom mercerie Madina Gounass ay ñanden teddugal mo addani men toon to Madina Gounass Amadou Sow Madina Gounass ko tawi mbaɗa haale makko neɗɗo saɗara addat bouteille boisson walla bouteille aji wawi bitik cooda bitik o fof no diɗor no gadda ko kanko jiimi machallah en salmini yo Allah yombo amin en calmini kadi nen Penda Dem Madina Gounass kanko ne hay ñanden teddugal manam da ceerno ɓe jiɗi waɗanno men teddugal Madina Gounass machallah ɗum ɓe Madina Gounass tout court mention spécial nen Penda Dem a salminama kono ceerno Ɗeybou Ba kendo yow ceerno Ɗeybou enen kaali ko ceerno no wayi fof weddomo ɗum ɗo seeɗa Séri Koubra eyyi min jayi kam ceerno Ɗeybou daka o foof omo jogui leggal o laƴƴi way ñande ñaten nde galle Koubra min leggal ngal majjirta leggal ngal majjirte o laƴani
o yo selli mi ndeka ceeɗamour non non ceerno wonko ñinomi kaalen mbaɗani ko hedde mintaji ko natti e heewde woni ko faate banggal nawligo hande yiyat baɗo no kaaliɗo Allah rokkuma jeewo goto taw a wawana hay ko ñamata ko ɓuuri heewde ko jeewo yahata lijjita adda taw oɗon jogdi sukaɓe pinna tan nana kadi ɓe mbiya kaaliɗo waɗi lembel anam joni lembel koko keewi walla koye promotion lembelaɓe wona walla ceerno ko woni kaaliɗo kewani lembel kewani ayi woni yimɓe ɓe ganduɗa sa haali mbiya ko Allah yamiri Allah yamirani Allah ko biro sa aɗa wawi wat way kaalid ƴettu image an wona kaalid wona e luwa suudu wotour suudu an e debbo ma hon gonɗon taw less o foof sukaɓe mbaɗa sukaɓe jeegom gone suudu kaalid dépasse ma hande sa yaltini ɗum dépasse janggol lijjitoyat ɗum manam jooɗaki sirani mbiya resa lembel ala to pawɗa ɗum aɗa lora debbo ma aɗa lora sukaɓe ma te lembel o kadi a yiilonto ɗum kadi tullu wonɗa ɗum ndilonɗa ɗum tullu wonɗa ɗum kaalid yitere rondata ko wayno andi so wona kadi ko nelaɗo wi ko sa resi aduna ma change an tiiɗi reskade so tiiɗi reskade est ce que wona ɗum yimɓe ɗof kaalid sa resi tiiɗi a resi tiiɗi so ɓoya wartata so ɓoya wartata gogo ayi mana yimɓe yemmat ko rondi mana kaalid hoɗum rondi mana sa dañi jeewo ma no muñanma sa tawa dañi ko jogui aduna lamma sam resi lembel mbaɗa ɗum jogade res son lamma sam resi wawa jogade tottata ko yimma jogonoma walla bamma jogonoma woto res kaalid kalden gonga ya hay te heɓe ndesi rembelaɓe goppi ɗumen galleji mumen kanko saaha tan jahataji calminoya jahata ƴeewoya ɗum walla wottu kawru ɗum walla ƴeewa lembel luwana ɗum galle a fami walla wona galle yummakko an haɗema yaade galle lembel o il faut daña 20 000 walla 40 000 ɗum koye woni woyi kono guelnita wayni koye woy won ganduɗa lembelaji mabɓe comme guel hay guel semori lembelaji mabɓe wadda saɗa resa lembel ya waw galle neɗɗo ka wawa woto wat kono ceerno lembel no weli noon ɗum de a yiya joni suka worɓe foof joni koye gontir donande kala mo jiiɗa no duuɗi noon miijo nen waɗini tan kaalid stress ma nawte laaɓa wallahi haali a faami to joni sukaɓe tokos min ɗesete lembel te kaalid armi haalama est ce que aɗani stress kewno hangin neɗɗo joni sa aɗa yaha jiya gorko no yahe kallo oto wona caggal on piipi taw nanani probléme uji keewe hoore nde wona dal bawɗo yo wat bawɗo yo wat mo wawa woto wat kaalid neɗɗo yo wat ko heeƴe makko ko heeƴani ma hoto wat ɗum non noon ko wedde mintaji ko natti hewde en mbaɗama signalé joni kono mo wawa wasde haalde nelal ceerno Sérif Mouhtar mo nelma o wi won sehilma ko goto Sérif Mouhtar nelal makko mo softa fadama yettina ala kam gandu Sérif min to waɗi kam ɗo fadama yettina eno e horsinde kam fadama yettina o wi won sehilma ko goto o yiiɗa haalde inde nde liggoto ko ambassade Ukraine aɗa e balɗe entre Ukraine e wuuro wongo ngo mi anda nomi mbiyata ɗum kadi miijiti mi waɗa Russie Poutine en kalidana heɗaki actualité noon min ɓurma heɗa ɗum tahi noon ɗum tahi kay affaire o arima par ce que ka neɗɗo actualité entre Russie e Ukraine hare nde muusi te hewɓe cankima hen hewɓe kadi nelama toon yo gaddoy toon jaam nunki te tawde an hare wonɗone ɗo e ko heewi ko an lijjinnoɗo o wi ala dardartinde ɓe penanima visa ma paari pour jahanaɓe Ukraine ɓe mbaɗanma vol spécial ɓe pawanma hen 8 millions pour mbaɗa ɗum agent de poste taw sa yeehi Ukraine ballaɓe e no jaam artiri toon par ce que won sénégalais naɓe wonɓe toon ɓe ganda e mbawi hen lorade ceerno Sérif Mouhtar nelduma ngal ɗo nelda o wima visa ma paari pour jahanaɓe Russie e Ukraine pour gaddanaɓe toon jaam Allah jarama o jarama kaalid ay sehilma sey ala ni kay so natta natta wonde sehilam ni kam ɗi question ngaji so nattani natta wonde sehilam nde kaalid wonko gandanɗa saɗa yiilo yo taw no sabtuma holɗumen jabane duwa an aɗa jabana duwa o gueer ceerno jabbaru ɓuri kam jabane duwa kaalid kalden gom omon madina guna woni mawni ko on ɓuri kam jabanede duwaw Abdou Jabbar on ɓuri kam jabanede duwaw ñande hen gila jaaɗen galle Sérif Mouhtar ceerno men gumminoɗo Italie rokki men euro jo no wiyete jettetero caamo jettetero caamo joom Italie on ko jabana duwa
ɗum de ceerno Tidiane fukki mbo italien on kala ko duwi Allah jaabot on wawi yaade chauffeur ceerno Tidiane ay ceerno on ko mawɗo ko jabana duwaw baba Ismaïla baba Ismaïla ko jabana duwaw kalli Madina Gounass tout court jabanaɗe duwa tan won toon wawɓe yaade ikkere Allah jarama te woɓe ɗannaɗe kalli Fass ɗo no ballide a meeɗa nan ceerno mode arya Fass ko gonga ceerno Sérif noon ko gonga Dubaï wallahi ndeysan walla biye nani ar juuloye Cheikh Tidiane kono an to haare waɗi tan min kam mi waɗi min siftori kala nde visa yalti tawat ko Mali Soudan Ukraine kala nde biye kalir est ce que aɗa andi ko woni Ukraine enen ngannduɗen kara chromosène la chromosène ngannduɗen to bombuji gon toon atomique wallahi kalir bombu mo nganndanɗa so huɓɓi tan darguene wawi darade ceerno imagine toi jaaha toon addoyde jaam ha maya toon goski ma waɗe gartireɗa te neɗɗo ubbe aɗa andi kalir weeli sernuɗo woni jiɗɗo woppude haare wa est ce que a tini joni Poutine natti ƴewtel kañum bombatta natti ƴewtel natti joga téléphone eyyi kono ceerno sa maya toon ko jeeya ɗum ya maayi kalir non ko manam sa yeehi sernoyde haare a maya toon ko urano wi ko ka baddo sahid sahid kay woppum waɗa sahid Sénégal woppum waɗa sahid Sénégal non an kaali woppum waɗa sahid ay kaali min goppe pièce uji pawton kam ɗi anani goppe pièce uji pawton ga ay o liggotoɗo ɗum ɗo no wiyete ambassade Ukraine mo itte toon so Allah jaɓi astof ey ceerno ala mo itte toon walla on nawo oɗo jaadowo ceerno Tidiane o mbiman Sérif Matar e hoore mum no jabana duwa bandira en gaɗani Sérif no jabana duwa kono Sérif softani e yaade Ukraine min ɓuuri ɗum ande Sérif min ɓuurimo ande min heccim yoɓi toto Sérif Aïdara ceerno mi jaafoto est ce que anani exemple quoi wata Allah waɗa sa mayno Ukraine hande aɗa artire ay goskima ɓe mbaɗata hen ko drapeau Sénégal sa addama ɗo aéroport goskima so addama aéroport ɓe mbaɗatuma ko hymne national te Macky Sall daroto wiya oɗo ko sénégalais maydo Ukraine ɓe mbaɗan ceerno ɗum tan ne weeli kali ɓeɓe innuɗa ɗo ɓe foof min hoore min iɗi min ubbat ɓeɓe minnuɗa ɗo ɓe foof so Allah lamɗo jaaɓi ay Macky Sall min ubbat ay Macky so Sall Allah lamɗo jaaɓi ay Macky Sall ndax mbaɗa fof joɗade plateau wonnaɓe témoignage min mbaɗa fof joɗade plateau wonnaɓe témoignage min noon mbaɗani ko ɗum patton gos kam way gos kam nde so Allah lamɗo jaaɓi mo juutani balɗe tawetake ɗum bandira musidɓe tedduɓe Allah jarama ko ɗum wonno émission mon ɗum tawi mbaɗa wayre gandal feere mum ɗum tan tawi mbaɗa wayre gandal feere mum e wayno Sérif Matar hande tima ilma dossier ilma wiyete ilma dossier nda hande Sérif Matar wonko foti noon miijade e yam sona Ukraine bandiraɓe ɗo wonno émission Allah jarama gandal ceerno Mouni ha ñana wonde so Allah jabanaɓe ceerno gasi noon jabanaɓe duwa to goni Madina Gounass kaali kala duwiɗo Allah jaabo on jarama ha ñana wonde yo ya Ukraine merci beaucoup